Voilà, assalamu alaikum, assalamu alaikum, chère communauté, assalamu alaikum, la communauté guinéenne. Haray on jarnama, on hiwrama hannde dimanche 15 mois de mai 2022. En hewtiti kadi ka émission mo annduɗon tous les dimanches. Onon e Amadou Badiane ka émission Weekend Star. Ɗo anndi chaque dimanche en jettay mo anndanɗaa hoore ma, vraiment c'est quelqu'un qui est dans l'actualité, c'est quelqu'un mo anndanɗaa hoore ma mo waɗde cartonné e domaine ka o woni ɗon. Hannde noon, je vous présente un jeune mo anndanɗaa hoore ma himo ƴawde dans la musique, jooɗiiɗo e Sénégal, précisément e Dakar. Donc, j'ai l'honneur et le plaisir de vous présenter et de vous proposer un jeune talentueux au nom de Alka Zion. Il est un, assalamu alaikum, Alka Zion. A wattoray ɗon mana ma se, a yeggitu. Ɗum ɗon mi anndaa ɗum ɗon. Alka Zion, jaaraama. On jaaraama. A hewti ka Jama TV. Donc, d'abord, maccama d'abord hiwroɗa kala wonɓe e ndaarude Jama TV, wonɓe kadi e yiɗuɗo Alka Zion. Yeah, mana ma se, ici c'est Alka Zion, aka Baben Payle ɗen, tu connais. Bon, hannde kam mi hewtiiɗo avec Jama TV, parce que ɗon anndi gonko haalirɗo non ko rendez-vous star ɓe chaque dimanche, voilà. Donc menen kay no men ko communauté, emen ndaarde piiji no yaara yeeso non kadi no ɗon ɗo fii wallitagol. Donc men hewti, mi wernama, comme vous voyez, an jooɗi yeeso mon ɗo, mana ma se. E wonɓe men kan ndaarude on salminaama. Donc be mum ko jokki yo accitu wara jooɗo ƴetta tan mum ndaara quoi, hara en fuɗaaki taw, mana ma se. Annda sa inni Alka Zion précisément, Alka Zion ko honno o waɗata? Alka Zion ko ijji waɗata, dancehall, rap. Dal Alka Zion ko waɗoowo musique. Honno nga musique? Bon, surtout les domaines ko arduɗa o, ka hay ko pooɗa e waɗe. Ɗa wawi mama a pooɗa? Ouais. Non ka sata, ani une fois mo inni ke para cikkoto. Tappani men on pooɗa seeɗa. Non, moi je préfère naɓi ala nokku goo quoi, jooni quoi, parce que pooɗa on walla jama na ɗum ka tigi tigi andiri la. D'accord. Alka Zion ko waɗo musique, d'accord. Ko gila honde fuɗɗi waɗugo musique? Ko gila 2018. 2018. Ouais, gila 2018. Ko ɗum poussema exactement ha waɗugol musique? Ko goɗɗo yiɗano yima. Ouais. On non koye mbata ko weluma, tawata ko ma an kadi jokka ko jokki kon, walla ko plaisir ma yiɗi ma musique? Non, en fait, hari ko mi fuɗɗi rek, na min tun. Hari ko min e goreeɓe am wonduno quoi. Donc hari ko min équipe. Du coup, ari han tawi moylol quoi. Tawi il faut que min on mi gedda seeɗa, parce que déjà jooni woni e an quoi. E si mi ndaari ɓe kamɓe, mi ndaari par rapport am, mi taway il faut que mi waɗa différence on quoi, tu vois. Musique on ko naadi langue mum, ko min e grand ɓe jokkondirayno, grand ɓe an. Kamɓe ka ɓe bigo pay ko ɓe wontiri ton. Hasdem depuis Tiampol, donc voilà. Min e maɓɓe yaadayno, mi yiya no ɓe waɗirayno, no ɓe tostirayno, no. Du coup, flowji maɓɓe ɗi weli lan, min kam mi apprécie, min ni pourquoi pas menen kadi min naata e mum quoi, min e groupe on dal, comme no min fuɗɗori non. Après, min naati, min référi e maɓɓe, ha. Hannde kadi finalement, tawi ko Zion kanko tun en solo. Donc actuellement, ko an tun gère structure ma? Ouais, exactement. Avant, hari ko min buy, mais jooni ko min tun. Est-ce que feno fuɗɗiɗa musique, heɓano problème de famille? D'abord, goɗɗo noddi d'abord ka Jama TV. Allô? Mana ma se. Yeah. Allô, salamu aleykum. Waleykum salam. On jaaraama. Nala toon? Yettude Allah. Kono maakete ɗon? Ahmed Cartel. Ahmed Cartel, ɗo nodda men depuis honto? Nodda on depuis Maris. Depuis Maris. Mana ma se. Est-ce que télé no laaɓi toon Maris? Ah, laaɓi seeɗa nani. Non, ko seeɗa ka ko buy? Ah, alhamdulillah, laaɓi nani. Non, ko non. D'accord, hiɗa faala yewtugol e Alka Zion? Ah? Hiɗa faala yewtugol e Alka Zion? Wa, Alka Zion, mana ma se. Kanko mo andi ko hombo. Yo, tu connais, tu connais, man. Ça bouge pas. Trafico. Ah, yeah, man. Wallo, so, a salminaama. A salminaama kam ma, ko wayno hay kiilan. No, t'inquiète, faamu rek, andi va-et-vient ji ɗin, c'est trop, frère. Way, min yii golle ɗe labaama. Non, merci beaucoup, merci, min kam. Way. Hara surtout o yeggitaali, hein. O yeggitaali ko yo wallito jamaanu ngon. Ka, courage, bro. Merci, frérot, wallo va toi. Waaw. Manamase. Toujours on se capte après. Merci beaucoup. D'accord, merci depuis oɗo kadi ko Maris o woni, donc haray merci ton ke Maris, kala joɗɗo kadi Maris o wawi ndarugol Jama TV en direct. Je vous rappelle une chose très importante, Jama TV woni première chaîne ƴettuɗo Alkazayon depuis clip o yalti. Donc alhamdulillah rabbil alamin, ɗo ko exclusivité njano. Alkazayon hannde ko aske fe no fuɗɗiɗa musique, famille on opposaki, sabu on non a waɗani mecce goo, choisiɗa musique? Non, si, mi heɓuno problème. Anndi huunde fof ko début sattay. Mi heɓuno problème parce que enen kadi anndi à travers famille ji men en hiɗata dal ko ɓiɗɗo mo naatay si waɗi piiji quoi, car au fond min tawa quoi. Anndi huunde nde tawɗa ko ƴettugol nde no weli fii quoi, mais huunde nde a tawa innugol a imposé nde yeeso famille on, haray c'est un peu difficile. Donc ça m'a même poussé mi doga ɓe, donc mi ƴetta espace hakkunde amen juste fii waɗugol ko mi faala kon. Bon, vous voyez, sattuno, hein, sattuno, sattuno vrai. Mais est-ce que après finalement a heɓi terrain d'entente an e famille on, ɓe toranike ma e ko faalaɗa kon? Ouais, ouais, ouais. Anndi ko non quoi. Huunde nden sa ƴettinde ko début a sikkay ko ɓe ƴettira e sama kala quoi. Mais au fur et à mesure no yarata non kamɓe tigi ɓe inna ouais, ça va. Parce que hiwgol lan, lan jooɗo, lan ko téléji ma ɗum ko ɗumaji, ko jamanu ko yaari wo ko Zion, Zion. Ɗum non no wela ɓe, no ɓuri ko ɓe nanayno, e Zion no nanngaɗa, mo sokira, mo naɓiraɗa, ma ɗum waɗi ɗum ɗa. Quand même, sifa ɗum non fof addi ha, donc ɓe apprécier mum seeɗa. Mi nata ɓe jaɓi à 100%, mais quand même jooni ça va. Alhamdulillah. Zion ko mo to la Guinée? Zion ko mo Telimile. On to Telimile? Kambaya. Ah, Senta. Mana yaha si fama. Aɓe Kambaya ɓen fof, ɓe Senta, salminama. Pegeti, Biro ton, ha telen ton fof. A hino pay ko mon kon, ko on tambiton mo, wallitoɗon mo e duwaji ɗin, wallo mo kadi e financièrement. Exact. Parce que c'est ça un artiste en fait. En tout cas, c'est un jeune mo ganduɗa hoore ma vraiment, il est en train de percer, de pousser, donc on l'encourage. Kadi, voilà, de ne pas entendre certaines choses quoi, a faami. Donc hannde mi yi Alkazayan waɗi premier clip. Premier clip mo ganduɗa hoore ma, ça commence à cartonner déjà. Est-ce que actuellement ina woodi kadi projet clip mo ganduɗa hoore ma mi wawi sabbade? Ouais, ouais, ouais. Walla ko album wonɗa préparé? Non, ko woni arde kon, c'est du lourd, c'est du lourd, wallahi. Ko woni arde kon. Anndi jamanu ngon haalino dow début fuɗɗaaki taw. Ɗum ɗo no gasa ko tekkere nden ni. Ce n'est que le début, car no woodi piiji bus ko mi waɗaali. Donc, il y a trop de choses qui vient. No arde, no arde, no arde. Inchallah, yo jamanu o wonu patient, hara décourageaki na genre yoyi. Voilà. Ɗanne kadi ko piiji goo accitata si nanga piiji goo. Donc, du coup, ino men e mum, men arde, inchallah. Personnellement, min mi yi clip on, certains wi non, ɗum ɗo na Alkazayon ni, na konngol Alkazayon ni. Artani men seeɗa on ɗon titre déjà. Oui, no, no, no. Mana masihi, e jinto lan, na, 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 lan. Si mi yewti kadi jaɓana lan. E ɓeydo fof kambo hani lan. E gigol an ngol min ɗo ko fima. Min ko an tun welata lan. Waɗata an ha mo nanoɗa lan. Si mi noddi ma notaki lan ye. Hara min kam mi ala e jam. Mana mase. Yeah. Jam donc, miɗo continue. Donc déjà ɓe anndi. Donc, on va essayer juste d'aller de voir le clip. Mo ganduɗa hoore ma ko clip yaltuɗo, woni Alkazayon, mo ganduɗa hoore ma ko 2022 ɗo o yalti. Mais avant ɗen arde clip on d'abord, Alkazayon, hannde ko relation hombo marɗa an les artistes wonɓe ɗo e Sénégal, Guinéen ɓe ɓen surtout? Ouais, donc anndi ɗo, en fait ɗo, mo be mum ko koye mum no ƴettiti quoi, ko mi haalira non quoi. Voilà. Mo be mum ko koye mum no ƴettiti correspondant ɓari ɓen e artiste ɓen hedditi ɓen. Wona ha ton quoi, donc connexion ala hakkunde amen trop, sakko ma men inna, men joɗoto, men waɗa piiji goo no ton, men trace, men waɗa genre yoyi. Non, parce que des fois, mi nanay des clashs entre vous. Ouais, ouais, ouais. C'est la jeunesse, quoi. Non, ɗum ɗo ñakkata, hein, ça fait partie du game. Mais min na fi mi classe ma. Haɗata si mi tawi ma ɗo jooɗi, mi jooɗo takko ma yewtiden. Traciren programme ji goo. Idée mo ngo si ɗa walan classe de, metta lan heƴa yan. Mi waawa hoore an quoi. Mais innugol en haɓa e genre yo non. Mais ko ɗo woni problème jamaanu ngon. Parce que min à chaque fois mo atarugol e ma, mi jippintinno an mi hiiɗa ƴawnude hoore ma. Ça jamais. D'accord. Donc, c'était ça la question suivante. La régie, si c'est bon, on va aller juste voir le clip, en arabe, ko clip Alkazayon 2022, mo o tourni, yaltuɗo neeɓal ɗo, vraiment, même pas dont la communauté a adoré. Et aussi, une chose très importante, Jama TV woni première chaîne teguɓo Alkazayon fen ɗo. La régie, si ça. Non, ça me donne le sourire. Jonnela moose quoi. Moose ko anndanɗa, ça me permet ɓeyde lan fii avance golle an quoi. Car c'est quelque chose que j'attendais, sa ndaari gila son o yalti, clip on. Voilà. Donc, à travers l'équipe Beska Production, kamɓe ka ɓe weltana, donc, wallila mi ɓe wano o clip ɗo, hannde non, ça aussi c'est beaucoup. Et inchallah, lan anndi men fuɗɗaaki taw. Mana ma hasse. Donc, l'album, c'est quand? Album Alkazayon, gonɗo tuma? Non, ça vient, ça vient, ça vient. Nini mo ñantaade marde. Ko album waɗanɗa hoore ma, a waɗay toon e featuring woɓɓe goo? Ouais, walla ouais. Avec des artistes guinéens wonɓe ɗo ɓen ka, les artistes guinéens wonɓe toon en Guinée? Non, vous savez, anndi min, ko mi yimɓe jama quoi. Quel que soit an ko añuɗa lawo, mais min en personne anndi min ko min jamanu an ngu la mari jama an on quoi. Donc, la mari goreɓe sénégalais ɓe à chaque fois wonɓe lan propose waɗugol fijji. La mari goreɓe congolais ɓe. Donc voilà. En tout cas, la anndi e nder ton haray complice ji no heewi nder ton featuring ji. Inchallah. Donc, ɓen waawi habbaade album Alkazayon d'ici fin d'année on ɗo? Ouais, ça va péter à tout moment. No waawi wonde janngo, no waawi wonde janngo, no waawi wonde faɗɗiti janngo. Car c'est déjà prêt. D'accord. En tout cas, c'est Alkazayon qui est l'invité du jour hannde ka Weekend Star. Jama TV noon, no anndi woni disponible ka région de Dakar fop. Kadi e hors de région de Dakar on, fenno ɗo waawi mon ndaarugol marché Tilène, Médina, Gueule Tapée, Fass, HLM, Plateau, Mariste, Ngor, Almadies, haa ɗo e Ouakam. Partout ka ɗon e Dakar, ɗo waawi ndaarugol Jama TV. Il suffit juste waɗon recherche ka télé mon, joɗɗon ndaaron mo en direct. Haray donc ɗo waɗa ko noddugol ka en direct, participon, yewtidon e Alkazayon, yewtidon e l'artiste du moment, yewtidon e l'artiste montant de la musique guinéenne, de la musique africaine aussi. Donc, on waɗay tun 78 116 82 38, 116 82 38, walla waɗon 00 224, waɗon 78 116 82 38. Noddon en direct, yewtidon e maɓɓo. Way bientôt, Guédiawaye kadi, inchallah, mi commentaire ma on Guédiawaye kadi, hade Jama TV hewti ton, Pikine, Cambérène, tout ça. En tout cas, min gollude tous les jours, matin au soir, fii yo heɓu Jama TV ka galleji mon hannde. Alkazayon hannde ko, par exemple, la musique guinéenne du Sénégal, e yeeɗo, par exemple, ɓe tawi artiste ɓe Guinée, jonnaɓe de gros cachet, mais ono wonɓe ɗo ɓen, ɓe jippina valeur mon seeɗa. Est-ce que na manque d'entente entre mon, onon artiste ɓe Guinée, wonɓe Sénégal ɗo ɓen? Non, ko ɗum e, ko ɗum. Ko parce que sa yi wonɗo ɗo, acci menen ɗo fof, ƴettoyi goɗɗo go Guinée, à chaque fois adda mo chaque événement. Hara pourtant, il y a des artistes ɓe no woni, artiste ɓe busno ɗo e nder Dakar ɗo Sénégal, nantuɓe innde. Mais ko hakkunde ga, hakkunde amen ga. Ɓe miijotako proposangol ɓen ɗon, teggangol ɓe. Tawi ko ɓe ƴettu goɗɗo goo, ɓe adda an on, ɓe invita ma. D'accord. Ƴetten goɗɗo en ligne déjà. Ya. Allô? Allô, salamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama. On jaaraama, no alaa toon? Yettude Allah. Kono maake taɗo, no nodda men honto? Ko Jules. Jules, depuis honto? Salamu aleykum. Maaleykum salam. Jules, depuis honto? Beska Production. Madame Wassé. D'accord. Donc, indo Alkazayon. Allô? Ah, yo, allô. Oui, allo Jules, hindo Alka Zion. Yo, Manamase. What up? On e jam? Ouais, tranquille, alhamdulillah. Onon le ton? Ouais, tranquille. Bonne continuation, hein. Merci beaucoup. Merci, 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 merci. Aray hannde Jules, ko aray ko conseil honno marɗon ko jonnoton Alka Zion, la nouvelle génération? Non, kanko mo anndi. Way kanko mo anndi, mais ndaare ɓen ɓe annda, menen kadi men annda. Haray ko conseil honno waawɗon jonnugol mo en public hannde? Juste, hara mo yejjitaali yimɓe makko hankiiɓe ɓen quoi, parce que avant tout, neɗɗo ko ko débutuɗaa ɗon. Donc, carrière musicale no waɗi sacré quoi. C'est l'essentiel. Surtout sa woni neɗɗo affichaaɗo publiquement, donc wona clip makko yalti, donc o yiyay ko woni mo. Ay jinnaaji ɗin hiɗete. Donc, il faut être toi-même et annda ko ƴiwɗaa ɗon. Donc, annda kadi ko fokkituɗaa ɗon, ça peut pas être facile. Ko lutti kon, e mefiyagol quoi. Parce que sa yi a woni neɗɗo mo annda vraiment, tu t'affiches tout le temps, donc haray ko méfiance wonma sogugol quoi. D'accord. Donc, ko ɗum ɗon mi mari ko ɓeydanam ko lutti kon. Kanko na boobo mo anndi ko duwa kon, donc o waɗa ko duwa kon. Exactement. Mais tu connais, mais tu connais, mais tu connais. Kono woni ɓaawo, donc voilà. Jaraama miɗo haala. Donc, na yuro ɗon kadi manamaseji ɗin fof ko ka palais ya yuro manamasi ka Sawwal fof na yuro manamasiiji ɗin rue 25. Hello. Tomilius Park. Hello, Vata. E groupe o, les fans. Na yuro Binta. E Alasko. Sophia la puissance, ɓen ɗon fof. Ouais, ouais, ouais. Sans oublier toute l'équipe de Beska Production et toute l'équipe de Mana Massé, Mana ko Baus, Mana Gangsta. E Asi. En tout cas, Jules, kala yiɗuɗo Alka Zion fof, haray ɗon salmina ɓe nani. Exact. Donc, équipe on fof, a De A à Z, voilà, fof no salmina. D'accord. Gooto yeggitaaka kadi. E grand jamen on depuis Genève, mo anndi hoore makko, donc c'est pas la peine mi wola innde nden quoi. D'accord, y a pas de souci. Merci, Jules. Mana Massé. Ok, c'était Jules depuis Médina. Hannde, Alka Zion, Jules waɗi souligné ko waɗi très important, c'est-à-dire onon artiste ɓe, so on fuɗɗike janndude seeɗa, haray ɗon mari groupe par exemple. Mais à un certain moment, balayon groupe ma on fof, ƴetton kadi groupe kesungo ngo. Est-ce que accita hakkille ma moƴƴa e ɗum ɗon? Ouais, hakkillande no jooɗi ka tigi tigi parti ɗon on quoi. Nandi ɓe waldotonoɗa nokku gotum ko tawata kono suddude no suddaare wootere. Ɓen ɗon hay sa yiya jonnama hara ko Manoir jonnaɗa, Manoir wil. An tun ko waloɗa donc. An kay si ka jooma gikki a yeggitata yogol inna ɓen ɗon yo ɓe aru na ɗon nder ka walo ɗon quoi. Juste pour vous dire que min e ɓen ɗon mi yeggitaali ɓe, ɓe ko min fuɗɗodi. Ko minen e maɓɓe kadi quoi, yaadata, inchallah. Mais de toute façon, waɗay ko changé. Waɗay ko changé seeɗa. Avec les situations, avec programme ji ɗin. Il y a auditeur en ligne. Allô? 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 Allô, salam aleykum. Wa aleykum salam. On jaaraama. Jaaraama, no e jam? Yettude Allah. Kono makete ɗon? Eh, ko Bilboy TKB depuis Ngor. Yeah, Mana Massé. Ɓe Ngor ɓen, on salminaama. On salmitaama ɗon kadi. Wagwan man, lan yuurooɓe Ngor fof. Donc, an kadi a holni men, ɗa woni active ko Jama TV quoi. Allô, Bilboy. Allô, oui. Émission no rewde laawol de. Clip on ko laawol quoi, machallah. Non, merci beaucoup, merci. Ay no ɗo ton ami, ton frère Alka Zion. Ouais. Allô, Bilboy, ma ɗuyta volume ko gonɗa ɗon, si wawa yewtude. Juste min noddira fii encourage goo mo, innama kay bonne continuation, le meilleur reste à venir quoi. Merci frère, merci, merci. Wonaa min tun de, en fof a faami. Ɓeyden doole ɗen quoi. D'accord. C'était Bill Boy depuis Ngor, kanko nodduno pour participer ka émission. Juste pour vous informer aussi, parce que personnellement, mi yii mo publie page Facebook makko, soi-disant qu'il a arrêté la musique. Je ne sais pas c'est quoi le problème. En tout cas, en ndaaray kadi yewtude e makko ɗo en direct, inchallah. Inchallah. Hannde, Alka Zion, aɗa développude, e ɓe fuɗɗoduɗa musique on haa heɓi certain niveau. On a vu beaucoup des artistes, hein. Ouais. Il y a quelqu'un en ligne. Allô? Allô, assalamu alaikum. Maaleykum salam. Ça va? Ça va, alhamdulillah. Kono maa ka tudd on, neene? Ko Asietou depuis Grand Yoff. Asietou depuis Grand Yoff. Ay, dafa la yewtugol Alka Zion. Eyi. Ko jelu marɗa? Kere ɓe naatuɓe ɗo fof Badiane a yoɓiniiɓe. Yoɓiniiɓe kay. A yoɓinaali ɓe, mi nanaali a yoɓina ɓe parce que na suivre de émission. Non, si wannen ɓe gratos quoi, wannen ɓe Awa en ɗo Alka Zion. Ok, bon, Alka, ça va? Manama c'est Asi. Ɗo e jam? A salminaama. Mi wata wonde hara mi noddaali, sina ɗum ɓernande waalta ko few few. Ko miñiraawan ni kadi ko mo tellimile, ko ɓen tellimile ɓen ni. Ɗum gasi foye wu, mais Alka Zion kala ko wata wonde ɗum ɗo mi assume, mi waɗay fof. Non, ɗum ɗo no laaɓani lan en. Dande an kadi a hoolora ka. Vraiment, clip ma o labama moƴƴa moƴƴa no Alka Zion. Ko mi innata ma tun, no fuɗɗoɗa ɗo ni, wota change. Wota fii menen rewɓe ɓe men change ma, walla goreɓe ma worɓe gono ton. Ok, donc no fuɗɗorɗa ɗo ni, yimɓe ɓen apprécie ma moƴƴa moƴƴa non, te clip ma no wowlede. Ko yaɗa wo ko Zion, clip ma no aimede. Donc, ta change, ta décourage yo Alka Zion, ta décourage o. Si on tigi yehi ha hay si tawi koye nder yiite o woni, si a sumay sumu kisa ko sumata kon. Si tawi kadi koko ɓuuɓi woni, wonu ɗon kadi. Fof assuma, parce que koko yiɗuɗa wonɗa e wadde, jama on kadi yiɗi. Exactement. Donc, vraiment, mi wawatano wonde hari mi noddaali, parce que ɓay mi publicité o mi ndaari, hari ko be mi ndaari émission. Donc, mi weltanike ma moƴƴa, miɗo weltani ma vrai. Franchement, merci à toi et merci kadi. Ene, Asi. Wa Full Info. Ɗo faala mi hokka ma miñangan, o jombe. Mi problème ala, mi hay so faala, ɗum noon ko heña heñay, ko jooni waɗata, mi haalino ɓe déjà. Awa, jooni, si lanni a nodda ala, rawa jungo a nani. Ko mo nam, mi naɓa gorooje ɗen. Problème ala. Kala ko Alka Zion windi, min mi janngay. Hay so ko haa honto. Kono la huli tawe to, on tawe oppose quoi, NG. Non, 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 non. D'accord. Franchement, mi weltike nani, franchement, mi weltanike man kadi, walo toi. Allez. Ok, mi weltanike on. Bye bye. Merci, c'était Asi. Asi, merci pour ton appel. Juste pour vous dire que ɗo anndi kadi Alka Zion, il a pas beaucoup participé ɗo e concert ji. E yaha e ndaaren concert Alka Zion mo joué ɗo e Douta Seck. Ndaaren concert on, kono o joué ton. Kono kadi public on waɗi accueillir Alka Zion. Donc la régie, si c'est bon, mettez-nous le concert de Alka Zion, Douta Seck. Alors, Alka Zion est demandé. Yes. Prenez le micro, Alka Zion. Après, derrière, Tiers dans ça. Mona, mona, c'est Gangsta Pro, Miranda. Mona! Mona, mona! Mona! Voilà, Alka Zion au concert de Douta Seck. Sikki ɗo ko concert Hebzo Rap, Hebzo Rap, Joma Ganda. Concert Hebzo Rap. Ouais. Ça te fait quoi, hein? Zugol podium nanɗa hoore ma, vraiment sa jippike ko Hebzo Rap woni ƴawde. Non, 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 ɗum noon kadi, ɗum noon ɓurtay, oh, ça me donne l'émotion, quoi, l'émotion de arugo waɗa faya, surtout lan anndi ko ɓen baabaaɓe ɗon ka wonno ɗon. Ko noon mi haalirta, quoi, ka lan validi ɓe trop. E ko mi, no gasa lan tawra e cinq premières femmes ɓe maɓɓe ɓen, quoi, a faami, ka lan kifa ɓe, H24. Mais hannde ɓe a ƴeewi ka podium, ça te fait quoi? Ndarugo Jama on ɗo fof no dari, woɓɓe no jooɗi, no sabbi Alka Zion. Kono après ɓanndu man waɗi sentir? No, ça fait mi sofirno wa volcan quoi. Dal. Sofiri wa volcan ka lan anndi jamanu ngun no ari sabu yimɓe goo kadi yimɓe teddinaaɓe, tu vois, jooma concert on, ɗon anndi jooma concert on ko Hebzo Rap. Donc, ɓen non kadi, voilà, jamanu ngun no ɓaawo maɓɓe, min kadi jamanu ngun no ɓaawo an. Donc, hari no mélange jamanu ngun fof no ɗon, donc il fallait que mi waɗa faya. Surtout kadi, voilà, organisé par Fonike Production, donc faut que min ndaara minen kadi ko min waɗa quoi. Na ƴawgol tun ƴawira wa comme, ƴawa e podium wa comme goore quoi. En fait, sa ƴawi ko ya ƴaw. D'accord, sa ƴawi ko ya ƴaw, il y a quelqu'un en ligne déjà. Allô? Allô, oui. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Hiɗo maake honno? Bon, mi ñawlike minen quoi. Min ko fans yo Alka Zion quoi. Jooni ko a fans yo Alka Zion. Alka Zion anndaama. Eyi. D'accord. Kono marɗon ko yewton Alka Zion? Ah, en fait, ko encouragugol mo e golle makko ɗen. Yeah, yeah. Ah, rewa ɗon kadi weltano kadi Jama TV kadi. Yeah. Ah, weltano Yaya. Yeah. Landi ko o wakkilike affaire o moƴƴa noon. Yeah. E équipe on fuu. Ah, ɗa rewa ɗon kadi weltano kadi Gil. Ah, ɗo e Medina. D'accord. E Sirajo Sabi. Kan kadi lan weltano mo moƴƴa noon, o participe e participugol e partagegol affaire o moƴƴa noon. Exact, exact. E Lil Boys kañum kadi, kan kadi o yejjitaaka kañum kadi. E Alpha 2. Dal ɗum ɗon fof wakkilano moƴƴa noon. E Grand Moussa kañum kadi, kan kadi o participe no e wallugol men fii ton e fii clip o moƴƴa noon. Brother. Haray meɗen salmina on fof mon ton. Haray kadi ko ɓeyditangol moɗon tun, haray ko courage rek. D'accord. Ko min teli quoi. Merci beaucoup. Merci. Merci, monsieur X. Ko min teli. Haray lan da wonde ni, mais salmina ɗon wuuri kañum kadi. Haray ko anndingol mo tun, o fuɗɗaaki taw fenndo taw e huunde o waɗaali taw. Yende to, hay o sottaali taw ko woni ɗon taw. Non, mi sotti de. Mi waɗi premier pas de. Non, mais no lan anndi a sottaali taw. A sottaali ɗum ɗo taw, gonga ɓe a considère ɗum ɗo taw a sottaali taw. Non, ce n'est que le début. Fuɗɗaaka taw. Voilà, koko arta yeeso kon ko a ɓuri ɗum ɗo quoi. Inchallah, inchallah. Voilà, ɗum ɗo on ko lancement ni. Koko woni aroyde yeeso kon ko a ɓuri quoi. Yeah. Haray courage rek. Y a pas de problème. Merci beaucoup. Mo passe la. Instant bi dina lay nekk nii de. Ok, donc, Allo, salamu alaikum. Allo, allo. Waleykum salam. Allo, salamu alaikum. Waleykum salam. Na ngeen def, ça va bien? Ça va, alhamdulillah. Alors, maa ngi dégg télé mi ngi làkk, mais man damay ñëw, mi waale o jolfe, parce que mi waawde haalde pulaar moƴƴa. Ouais, kon, ouais. Maa ngi encouragé seen station bi. Ouais. Si li ngeen di def. Merci. D'accord. Ndax vraiment commencement bi si la ñu fekk, inauguration beeg kii beeg yëpp. Donc bu ngeen demee ba toll si stade bi, dañ leen di encouragé parce que audiovisuel dafa nekk domaine bu vaste. Ouais. Domaine boo xam ne abnégation la laaj. Gëm-gëm surtout. Jàpp te bàyyi. Loolu nekk rek dañuy gën di persévérer parce que boo xasee ba toll benn cap, amatoo droit dellu gannaaw. Waaw, waaw. Ndax auditeurs yi lay suivre dafa am lu bëri bëri loo xam dañ koy jëlee si sa ay thématique, dafa am li ñuy jëlee si sa wàllu taxawaay, dafa am lu bëri bëri li ñuy jëlee si tamit si li nga leen di jox. Kon yow, boo xasee ba am yéeguwaay rek, amatoo pour am di wàcc. Exact. Dañ leen di ñaanal aussi ngeen gën a jëm ci kanam. Voilà. Gën a persévérer si li ngeen nekk. Inchallah. Ndax ñun, on a acquis plus de 30 ans de métier. Xam nañ ne affaire bu metti la. Daanaka am-am bi lu néew la, waaye li ngay jëriñu moo ëpp. Donc am-am lu mu mën toll ci doomu aadama rek, na xam ne loolu mooy wërsëgam ci kaw suuf. Mais li ngay jëriñ doomu aadama yi mooy li nga xam ni ëllëg moom la lay suñu borom di fay. Donc loolu noonu yàlla na gën a sax, yàlla na gën a yaatu. Allahumma amiin. Ba lépp lu ngeen ci séentu rek, yàlla defal leen ko si. Allahumma amiin. Merci beaucoup. Jaajëf. Waaw, yow tamit, bi ñu invité ci plateau bi, ñoo ngi kontaan ci yow bu baax a baax. Di la ñaan tamit nga gën a góorgóorlu, ndax taxawaayu artiste tamit modèle dans la société. Donc loolu nga nekk di prôné, dañuy ñaan yàlla jàppale la si, taxawu la si. ba nga gën ci mën a am taxawaay bu gën a dëgër dëgër. Yàlla defal tamit leeral sa yoon, jubale sa yoon. Waaw. Jàppale si lu yaatu yaatu ba lépp loo mébét rek, Yàlla sotti si jàmm ak salaam. Allahumma amiin. Mu jig la, jig sa njaboot, jig say waajur. D'accord. Waaw, loolu moo doon suñu ay kàddu yu gàtt rek. Fekk na Telli moo ngi wax, mais ñu am sañ-sañ ak bëgg-bëgg tamit jox suñu contribution. Ndax bu ñu gisee ay xale yu dox si lu mel nii, lii suñu warugar moo ñu jàppale leen. Bu ñu amee pour xëcc leen tamit, ñu gën leen xëcc, ñu gën a jëm ci kanam. En tout cas, contribution yi rafet na lool. Merci beaucoup, merci beaucoup. Franchement. Merci, le bonheur est partagé. En tout cas, merci pour cet appel. Waaw. Monsieur Inconnu ou bien Monsieur X, ça dépend. Monsieur Diouf, Diouf, Diouf. Ah, Monsieur Diouf. Monsieur Diouf. Jaajëf waay. Waaw, waaw, mi ngi noonu, Moussa. Mais Moussa Diouf. Voilà, dañuy sawar di nekk ay xale yu mel nii rek, di liggéey. Waaw, loolu la leen di ñaanal. Jaajëf. Jaajëf waay. Merci beaucoup. Jaajëf, Moussa Diouf depuis Médina, je pense, depuis Médina. Moussa Diouf depuis Médina, en tout cas, kala wonɗo e Médina fof, haray min halfini on Alka Zion, kala communauté Guinée wonɗo e jentaade musique, kadi wonɗo e développé de musique, pat ƴetta ko mum waɗa e musique, haray min halfini on kadi Alka Zion, parce que c'est des jeunes, anndaa hoorema, himo ƴawde, himo faala kadi ko kadi musique on. Donc, il est vraiment, il est là, actif et sincère pour la musique. Il y a quelqu'un en ligne. Allô? Allô, salam aleykum. Wa aleykum salam. On jaaraama. On jaaraama. Hiɗo maake honto? Haray ko Suusa SKD. D'accord. Donc, haray weltano Alka Zion moƴƴa. Manama se. A hinde mo ɗo, inne mo allô, yewtidon. Yo, what up? Ya, Zion. Manama se, you ready? Nice, huh? Alhamdulillah, alle ton? Alhamdulillah. Sinon, tranquille. Ouais, bro, golle ɗe laɓaama. Non, merci beaucoup, merci, merci, merci. Donc, ɗum ɗo ɓenta, c'est le travail qui paie. Non, ko non, ko non, inchallah. Yo laaɓane kadi en fuɗaaki hen. Meɗen ɓaawo ma ɗo, meɗen suttani quoi, billahi. Merci beaucoup, merci. Ko min e mon. En plus ke weltano Jama TV. Donc, wonan ɗo fii geñol ngol fof. Exact. Wallahi, min yiide émission ji ɗi, meɗen ndaarde ɓe ko chaîne ji ɗo, canal ka téléji, ka ordiji, ka téléphone ji, fop. Wallahi, ɓe weltana vrai, haray ɗo clip o laɓaama moƴƴa, moƴƴa. Franchement, frère, merci à toi. An kadi mi weltanike ma kala ko wontirɗa. Wonu heeri. Manama se. Ok, mi Walla salmina ɗon kanjo ma moƴƴa. Ok, ok. Yeah, merci. Walla. Ok, merci. En tout cas, Alka Zion neɓata haray émission on faalama lannude. Haray ko message honno marɗa hannde fii les artistes, wonɗa hoore ma hiɓe fuɗɗaade musique? Ouais. Ko mi haalanta ɓe, ko ɓe gomu quoi, ko ɓe jokki kon. Min tigi hoore am, watto hoore am nder ton, min goma quoi, ko min jokki kon. Ka min kam, min na mi fuɗɗoto woni. Vous voyez? Min goma quoi, donc, woodi yimɓe arooɓe takko ma, wanna ma piiji. D'accord. Il y a quelqu'un en ligne déjà. Allô? Allô, maaleykum salam wa rahmatullah. Ça va? Ça va, alhamdulillah. Alka. Yo, manama se. Manama se, ça va? Ouais, je vais bien et toi? Comment tu vas? Alhamdulillah. Tu vas bien? Ça va. Bah, c'est juste pour te dire félicitations. Le clip était trop bon, machallah. Merci beaucoup, merci, merci, merci. An kadi a weltanaama. An kadi a weltanaama. Votre nom, s'il vous plaît, madame ou mademoiselle? Non? Votre nom, s'il vous plaît, madame ou mademoiselle? Bon, mademoiselle. Mademoiselle comment? Binta. Mademoiselle Binta, d'accord. Depuis où? Bon, Médina. Depuis Médina. Oui. Haray men halfini on Alka Zion, kono na piiji bonɗi ɗin, ko piiji moƴƴi ɗin. Donc ɗon mo nani. Awa, inchallah, nani. Manama se. Ɓe nani. Merci. Big up. Merci Binta depuis Médina. Ok, à vous aussi. Donc, Alka Zion, hannde, vraiment, tu es devenu maintenant une star, hein? Ouais, Dijon. Parce que ko ɗum kadi mi yeli hen. En plus ko ɗum kadi mi wonanta inchallah. Ko mboni wonana hoore ma waɗay mo roy e musique? Ton idole an, idole. Min idole an on ko Kalayn, Alkalayn. Déjà parce que sa ndaari hay surnom an on, Alka Zion on. Y a quelqu'un en ligne. Allô? What up? Allô? Oui, allô? Oui, salam aleykum. Aleykum salam. On jaaraama. On jaaraama de, tan alaa toon. Jam tun, hiɗon maake honno? Hiɗon honto kadi? Microbe 778, depuis Parcelles Palais. Ko Baus, ko Baus, ko Baus, ko Baus. Bappa, bappa. Tu connais, tu connais. Mana wari os jirini. Yeah, one love, man. Yo, frère, one love à toi. One love be ko Palais fo, tu connais. Yeah, t'as capté. Ko Baus, ko Baus. Essaie de partager pour atteindre le maximum de vues, man. Inchallah, inchallah, inchallah. Anndi, petun ko no ɓaawo mon. Lan anndi on fuɗɗoto woni, yahay kadi. Exactement. Surtout ko min e mon kadi yaadata en, hoole lan. One love, one love. La respect BSK Production, big up. Yeah, man. Clip on waɗi yaati yaati. Yeah, merci beaucoup. One love, man. Bappa mi, one love à toi, one love. Yo, merci beaucoup. Ko invite ma kadi ka radio makko. Big up, big up, big up, big up. Ɓe jenti ma kamɓe kadi ɓe. Yeah, merci. Ko gootum. Ok, one love, one love. One love, yo, wone jam. Après, mi arta e on jooni, si Allah jaɓi. Ok. Ko Baus, man. Voilà, Alka Zion. Déjà, ko honɗun déjà signifie Alka Zion? Alka on ko Alkalayn wonno quoi. Donc, Zion on mom, ɗum en personne, mi maandi ɗum quoi. O quartier ko mi janndi ɗon, Diom Dula. Zion on mi maandi, car mi essayi change Zion haa mi ronki. Mi waɗi Wizi, l'enfant béni, ɓay kumpiɗa men non fuu. Ko Zion on jama on ɓuri nanngude quoi. Parce que finalement, hay jooni si mi ndaari, mi tawa hay famille on wonde ko ɗum noddirta lan. Zion, Petit Zion. Min ka du coup, hari ko Alkalayn mi faalno, parce que ko ɗum mi faalno waɗde surnom an. Mi ndaari mi tawi juutay quoi, si mi waɗi Alkalayn non Zion o yaltata. Pour changer ça, c'est autre chose. Donc, mi itti Kalayn on, Layn on, mi acciti Alka on, ALK, après mi wattori ɗon Zion on. Alka Zion, Kalayn Zion. Mana ma se. Depuis fuɗɗiɗa musique ko, a waɗi taw sonji jawol ɗa manditi ɗi? Non, mi waɗi sonji en, mi waɗi sonji. Ko parce que ko mi fuɗɗi, mi alnima na min tun, ko min e groupe. Yaltuɗi ɗin ko aɗa ma, kan waɗani hoore ma? Non, pour l'instant, ni yaltuɗi ɗin. La waɗi yaltuɗi ɗi woni ɗin disponible ko jamma on heɗiti kon, donc, no ɗuuɗi seeɗa. Mais no woodi noon kadi no gasa ko woni ɓeytaaki kon ɓuri ɗuuɗude. Yaltuɗi ɗi fena ɗi foti ko jelu? Yaltuɗi no foti à cinq, sept, sept. Ala ko en personne. Biri ko jamma on fuɗɗi kon kiifude, parce que ɓe nanay wonde rek, mais ɓe yentata ko songon haa o lanna quoi. Voilà. D'accord. Donc actuellement, il a cinq ou six sons normalement woni disponible pour la communauté. Il y a quelqu'un en ligne. Allô? Allô, salam alaikum. Oui, maaleykum salam. Madame, c'est Yeah, mono ko Baus, man. Ça va, nice, no welde? Oui, alhamdulillah. Ah, sina tun mi naatay, mi yiɗito taw jama on fof wonɓe suivre fendo ni Jama TV en Jama direct. TV, exact. E kadi o invituɗo ma ɗon am, Amadou Badiane kadi, weltano mo moƴƴa. Weltano kadi équipe on fof, mi accala goto, BSK Production, voilà, kala nanɗo itongo no andi to itongo, parce que voilà, dande wela. Exact. Bravo. Voilà, juste, c'est DJ Yaya, sina tun mi weltanto kala partage ɗo projet Alka Zion on fof. Wallutiɓe ɓen e programme on fof kadi, e kadi soutenir ɓe ɓen kadi e programme on. Parce que no woodi grand ɓe kadi wonɓe ɓaawo amen, machallah, ɓe wallitike men e programme on, wona on grand jooɗiɗo ɗon. Amadou Badiane, kan kadi mo wallitike e programme on. Exact. E grand El Hadj Foninke. Ouais, ouais. Fof mi faangi fof quoi, parce que mi wata limude, si mi liwi tun mi falja, sina tun ko weltanogol communauté guinéen on. Partout e nder aduna on ko ɓe jooɗi. Sina tun ko min nodugol paykun kun ko paykun maɓɓe. Ko ɓe wallita mo, ɓe soutenir mo, weltano mo, e kadi encourage mo kadi e golle ko watta kon. Weltano kadi, comment dire, que Sirajo Sabi, kan kadi mo weltana. Exactement, exactement. Voilà, kala mo anndanɗa hoore ma, parce que si mi limi ɗum mi faljay quoi. Kala mo anndanɗa hoore ma no yiɗi Alka Zion, no waɗi mo ko ɓernde. Tawrama ko programme ji Zion, partage e programme ji Zion, ɓen ɗon fof no weltana, na o ma o ma o. Seni seteɗo e woneɗo e surtout Voilà, voilà, voilà. Ɗum mais noon DJ Yaya. Oui. Hannde en tant que manager Alka Zion. Hannde kono Alka Zion sifori? Bien sûr, mi sino ñayi, DJ Yaya na manager Alka Zion. Alka Zion manager makko no toon. Kono ko équipe. Kono piiji bus, ça travaille dans l'équipe, frère. Équipe o Alka Zion on no nder toon, parce que voilà, manager on no nder toon, kono yandi woɓɓe goo ɓe suuɗoto quoi, ko mi yiɗa ɓe, ko ɓe suppitay ɓe nde wootere quoi. Weltano BSK Production, équipe on fof, e fans club Alka Zion on. Ɗum noon kam ko mi wata mi nude quoi. Inchallah kadi bientôt mi ngarde kadi e clip makko go e kadi nouveau son makko go kadi inchallah bientôt. Inchallah. Ɗum noon kam ko min prépare ɗum noon. Yo jama on habbo kadi yo abonné ko Alka Zion ɗon tigiri. Alka Zion woto goto jogite ɗon, ɗon, ɗon. Voilà, Alka Zion officiel ɗon, woto goto tultu ɗon. Yo abonné ɗon, ɗon habbo ɗon kadi clip keso no arde e kadi audio ji kesi kadi inchallah. Piiji kesi, d'accord. Piiji kesi rek. Merci beaucoup. Merci beaucoup à toi, frère. Merci, c'était DJ Yaya, tawaɗo ka équipe Alka Zion, comme no holliri noon. Hannde Alka Zion, sa nani DJ Yaya, par exemple, mo participe ka émission ɗo noddugol, fii yewtudugol e ma. Mais avant tout d'abord, himo tawa e structure jogitiiɗo Alka Zion o. Exact, exact. Mo tawa ko nder équipe. Mo tawra, ɓe tawra ko ɓe woni dogude programme ji ɗin ko nder ton quoi. Wona kanko, wona Yaya, wona Télé, wona Zil. Donc, dans l'ensemble, on travaille dans l'équipe. E lan weltori ɓe, lan anndi kadi ko kamɓe wata lan puusugol du coup, parce que ko kamɓe ari inni wallay lan quoi. E lan hooli kadi ɓe ɗaynata lan. D'accord. Manama assez. Alka Zion kadi no yimi musique aji hewɗi wiyeteɗi, par exemple, Dewgal. Je pense que la régie, si c'est bon, on va le regarder. Dewgal, arten ka plateau kadi, mari kadi mari sonji busa nana hoore ma ko disponible ka page Alka Zion. Exact. Dewgal, s'il vous plaît, sur Jama TV. Encore Alka Zion, Dewgal la. Ɓe nani. Alka Zion, sa ndaari oɗo image déjà ka vidéo, e yeey ɗon gorojo no yalti ɗon. Exact. Ça signifie quoi exactement? Juuɓen quoi. Dewgal ngal. Woni juuɓe, woni gorko, voilà, dewgal ngal. Parce que une fois yi ɗon goroje affichama, an ɗon haray ko fii dewgal wona haaleede ɗon quoi. Si goɗɗo ƴetti goro nawi ko ma, parce que haray mo yiɗu ma. Voilà, parce que mi ƴettata goroje, mi naɓa ko juuɓe annanta mon fottay chaque jour ko bojji lan anndi programme ji ko jokki sa yoyi. So, kala naɓuɗo goro, anndi ko fii dewgal, ko fii ko laaɓi, fii sunna e farilla. Donc, surtout si ɓe yiɗindiri, haray dewgal ngal ɗon ko muññangal quoi. Sa yehi ko ya jooɗo. Ɗum explique ko son quoi. Dewgal ngal ko muññangal, ko histoire, donc mi transforme comme son. Histoire on ko e hoore ma waɗi ka, ko e hoore ma annduɗa waɗi, non, parce que ko hoore an quoi. A wi histoire déjà. Ko e hoore ma waɗi quoi, en fait. Non, min mi windata ko ala hoore an. Donc, explique mi, haalani jama exactement ko ɗum puusuma ha yewtuɗa histoire ma ndanɗa hoore ma, c'était une histoire privée, waɗɗamo public. Eyyi, si mi raconti mo ɗo kay, ay kadi woni public. Donc, je préfère garder en privé. Non, parce que déjà son o yalti, donc je pense que woni déjà public. Ouais, exactement. Ko entre relation min e goɗɗo quoi. Voilà. Du coup, faamo rek, ɓayɗa anndi. Ɓay ɓitti mo juuɗe an. Du coup, mi falno mo expliquande quoi. On s'est aimé, on s'est tout donné. Mais là, on doit tout stopper car wona si ko faale ma, est-ce que faale an on seedatano. Mais du coup, mawɓe imposike. Donc, on n'a pas le choix. Mo yalla ɗen goto e datade, sabu innunoɗen seeday. Min neno mo ko fenande quoi. Mais une fois le fait est fait, donc, ko yo o jooɗo, sabu dewgal. Donc, hari a ngala projet fi jombugol mo quoi? Non, si, la marno projet, mais anndi piiji ɗin fof ko e juuɗe Allah woni quoi, voilà. D'accord. Il y a quelqu'un en ligne, on revient sur ça. Allô? Allô, oui. Bon. Salam alaikum. Aleykum salam. Hiɗo make honno? Ɗon e jam. Alhamdulillah. Réseau. Allo? Allo? Yaya, no wayi? Himo e jam, yettude Allah. Alhamdulillah, ko min Dines Ba. Hey, Dines Ba. Yeah, no wayi? What up? Ouais. Ɗuyte volume ka wonɗo ka ndaarugol men ɗo. Waawen yewtude normalement. Ah, Dines Ba, il est parti. Ok, Alka Zion, haɗa na développer histoire ma e on ɗon. C'est comme si elle était en face, mi joƴƴini mo, mi yewti mo. E son on no haaliri non. Mo jomba mo jooɗoto, jooɗo ɗofto, on dina fo heɓi giɗo. Jogo weltorawo ko Allah hukkumaɗo, alijana ma kakale koyɗe makko. Donc, mi yewtayno mo woni quoi. Donc, son on ko non. D'accord, il y a quelqu'un en ligne encore. Allô? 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 Ah, il est parti. Donc, c'était ça. D'accord. Donc, Alka Zion, ɗa waawi kadi jonnugol message fii kala yiɗuɗo Alka Zion, parce que émission o lani déjà e 3 minutes. Ɗo jonna message ma o, tous les fans de Alka Zion. Yeah, manama, c'est avant tout d'abord, hara mi yeggitaali remerciugol wonɓe ɓen yewtirde ɓaawo an, car mi yoɓaaɓe fii ɓe commentanan, partageanan, publianan. D'accord. Ko pas. Il y a quelqu'un en ligne. Allô? Allô, salamu aleykum. Maaleykum salam. Salam. On jaaraama. On jaaraama. On jaaraama, onon kadi. Naalaa toon? Yettude Allah. Barakallah. Manama wasse. Iɗo maake honno? Toujours manque min mi ñawle kende tan, mais heedi ɗo ba o wawno annditi men quoi ley. Exact, woni ɗon. Vraiment, c'est Alka Zion. Yo, yo, what up, man? No wayi, no welde? Alhamdulillah. Ah, en fait, frère, mi weltike e golle ɗen, mi yii golle ɗen. Non, merci beaucoup. Merci beaucoup, frère, merci beaucoup. Voilà, wakkilagol kadi, concentre affaire ji ɗi moƴƴa kadi, himen ɓaawo mooɗon kadi. Merci beaucoup, frère, merci beaucoup. Voilà, alaa décourage gol de, alaa ko nana toon ko metti toon haa décourage ɗum, ko wakkila. Hay so nani ko metti toon, ko ɓurto wakkilaade ko ara on décourage aki. Vrai, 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 vrai. Voilà, anndi hannde sa waɗde huunde, tawi yimɓe ɓen no yiwde avantage, woɓɓe ɓen ara e découragé ma, woɓɓe ɓen ara e hannde fii courage gol. Exact, exact. Mais ko courage on ƴettata, wonaa découragement on ƴettata. Fes, fes, fes. Gonga ma. Voilà, donc himen ɓaawo mooɗon, voilà. Mais ndaarude on kadi ni kadi. Ok, merci frère, an kadi a weltanaama, voilà, on e jam ko wontirɗa. Saske manama c'est no wonda quoi. Wawgan frérot. Non, lan anndi, hiɗen anndi ni ko ɓay mi suuɗi innde nde rek. No, jogo ɗon quoi. Jogo ɗon, vrai, ɓen kaptay. Voilà, mi hiwro ɗon kadi mon frère à moi même DJ Yaya aussi, voilà. Wallo, kanka mo hiwtoma ɗon. Mi hiwrike ɗon équipe on fof quoi, mi accaali hay gooto quoi. Exactement. Donc, merci à toi, frère. D'accord. C'est la famille, mon frère. Y a pas de problème. Voilà, c'est la famille, quoi. C'est la famille. C'est la famille. Ouais, ok, merci beaucoup, mon frère. Allez, merci. Voilà. Donc, Zion, avant tout d'abord, waynitaade, anndini jama on prochaine sortie Zion kadi, événement culturel ko ndettuma. Événement, donc, to yeggitu kadi jamanu ngu no mari événement. Événement non ko événement njanɗuɗo. Car ko enen e chef Robert ndun quoi. Non, atan sikku non o fellay de. Fellata quoi. D'accord, y a pas de souci. Donc, ɗum ɗon en arta e mum, inchallah. Haray ɗo wawi ka jonnugol message à fanɓe ma ɓen fof, wawen jonnude ke rendez-vous. Je vous promets, en arta kadi émission spéciale Alka Zion. Même s'il le faut, déplacer en ka makko, yewtiden e makko toute la journée, anden profondément qui est Alka Zion. Ƴay konugol message, wayrodiren. Yeah. Ah, y a quelqu'un en ligne. Allô? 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 Ah, il est parti. Donc, ton message avant de. Donc, voilà. Haray wonɓe men ɓe ndaarde ɗo kadi ɓe weltanaama ko Jama TV ɗo. E wonɓe kadi soutenir Alka Zion ɓen. Haray one love à vous. Wata gooto décourage o, wata gooto yeggitu. Donc voilà, ko mi payko mon quoi. Woni noon pay ko woni janduɗo, woni ɓe mi wondi, woni ɓe mi wonda. Kala ko goɗɗo waawi waɗangol fii ko naɓira lan yeeso, wata o yeggitu. O won lan quoi, car lan anndi min ko ɓernde an haray no walano lan quoi. Et sans oublier de remercier toute l'équipe de Jama TV, et toute l'équipe de Bresca Production, et Mana Masse, Mana ko Bowsman, et Mana Warriors, et ɓe ko Parcelle ka Palais, et HDM depuis Tiampol, et surtout Wa Medina quoi. Wa Medina, Wa Medina, donc, hiɗon anndi Mana Masse hunde ko payko mon quoi. Donc, fus mo wata waɗde hara onon on tawaaka Wa Medina, exact. Franchement, one love à toi. Et sans oublier de remercier encore et tout, Jean, Mana Masse. Big up dans l'ensemble, en fuɗaaki taw. D'accord, c'était Alkazion ɗo e Weekend Star, Jama TV. Donc, mi accita on tun kadi, ɗon anndi, Alkazion kadi no mari kadi son man na hoore ma ko mariage. Donc, mi accita on man ɗon, waynodiren en même temps, inchallah. Je vous donne rendez-vous, inchallah, dimanche prochain, e invité goɗɗo goo kadi. Mais en attendant, ɗo waawi ndaarude, jentaade kadi Alkazion. Et n'oubliez pas, yon ko scène, scène Alkazion 224 officiel. Abonne ɗon, commente on, accano lan avis ji mon ɗin. Voilà, partage no lan kadi. D'accord, il y a quelqu'un, ƴetten le dernier auditeur. Allô? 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 Oui, allô? Alkazion. Mana Masse. Wa Grand Zion. Wagwan. Wa ça va? Nice. Alhamdulillah. Depuis 224 Warriors, Parcelles Palais. Yeah, ko Baus, ko Baus, ko Baus, man. Non, non, là-bas, fou. Franchement, merci à vous. Anndi ko min e mon. Ah, ko enen wondi de. Exact. Ɓe Parcelles kadi salminaama. Parcelles ka Palais. E ɓe Guédiawaye kadi, sans oublier Mana Gangsta. Voilà, donc, one love à vous. Ah. Waaw, one love, one love. Merci à toi. Non, mi yii tumaaji ɗin no laba fou. Merci, merci, merci. Ah, merci. A weltanaama kadi. Voilà, merci. C'était une dame aussi, on participe à l'émission. Donc, je vous disais que, Inch'Allah, je vous promets, on va refaire cette émission avec Alkazion. Invitez-moi ailleurs, yewtiden e makko, anndine exactement projet ji makko ɗi o mari dans la musique guinéenne et dans la musique africaine. En attendant, je vous laisse écouter le mariage de Alkazion sur Jama TV. Je vous donne rendez-vous dimanche prochain, Inch'Allah, avec une autre personne, un autre invité sur Jama TV. Bon week-end à vous tous. Merci et bye bye. Je vous adore.